الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Musidɓe julɓe, ko atti atti ko hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaltin Sheikh Khalidu Rasid ka kaso ka o sokaɗo. No luttani mo lebbi tati fii yo o yaltu. En torike Allah yo Allah yaltin mo hara ko hisuɗo. Allahumma amin. Haray musidɓe julɓe, ko wonnuɗen e yewtere nane fii danger ko woni e jina. Danger ko woni kon e zina, iyazan billah. Yimɓe buy hande no fanɗi hande e o génération ɗo mo waɗali jina. Kono danger on ko honto woni? Ko duumagol e mum ronka tuubude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Kullu ibnu Adama khata wa khayrul khata'ina tawwabun." Banu Adama fof waɗa e bakkatu. Kono ɓurɗo moƴƴude ɓen waɗoɓe bakkatu ko ɓen tuubayɓe. Haray jama on yo rento ka jina. Jina adday pauvre yaagal. Neɗɗo so woni commerçant jo, ma neɗɗo so woni ɗaɓɓowo, ma neɗɗo so woni aventure. Ndaare hannde ono ɓe musidɓe men ɓe tawata woɓɓe no Maroc, no faala lumbude. Miɗo jonna on nasiha. Rente waɗugol jina. Rente waɗugol jina. Goɗɗo sino e ngol laawol, ina faala lumbude. On tigi woni e waɗugol jina. Oɗo o provocanay hoore makko tikkere Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ɗum neɗɗo wonɗo e procédure. Tawa hiɗa faala kaydi, jokka e waɗugol jina. Ko honno wonirta e waɗugol ko Allah haɗuma, haɓɓitoɗo Allah jonnete ko faalaɗa ko? Mustahil. Haray ko yon rento. A yi'e ɗo hari yimɓe buy ko grand commerçant ɓe. Hara hiɓe acci rewɓe maɓɓe ɓe wadde jina, yaha haa ɓe perda. Ma yi'a ɗo goɗɗo tawa himo e procédure. Mo jokki waɗugol jina, o haɓɓito Allah subhanahu wa ta'ala weltanta mo e hoore ɗum ɗon, ko yo en rento. Haray jina ko hunde harmunde. Uytay balɗe, waɗay on tigi pauvre, waɗa on tigi miskin, waɗa on tigi ko neɗɗo mo tawata hay hunde o heɓata. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Haray ko yo en rento eɗen dame ɗon. Rentoɗen kadi kala ko ɓannata en e waɗugol jina. Wano ndaarugol filmuji bonɗi. Wano ndaarugol fotoji ka rewɓe wirti. Ɗum ɗo fof puusay neɗɗo e waɗugol jina. Haray no musidɓe julɓe, Allah ko daali kon, "Fa dhakkir, inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fa dhakkir, innama anta mudhakkir." Andintingol hino nafa gomɗinɓe Allah ɓen. En tori Allah subhanahu wa ta'ala ko wonɗen e yewtude kon, Allah yo taw hara ko fii makko kanko Allah wonɗen e yewtirde. Hara wona ɗaɓɓirgol yiingo, wona fii manteede, wona fii jarneede, hara ko li wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Yimɓe buy hannde no woni e sunooji, no woni e ɓitteendeeji, hara ko sabu jina woni ɓe e provokande nden ɓitteende. Nane ko Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa man ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Kala on neɗɗo mo tawata himo aami, himo acci, himo woɗɗiti jantagol innde Allah, Allah ɓadnay seytaneeru hiɓɓindira mo. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka." Kala on woɗɗiiɗo janngugol Qur'an, on woɗɗi taskagol, Allah daali, "O ɗo mi waɗanay mo ngurndan sattuɗan." Yimɓe buy, wallahi, hari hiɓe woni e situation moƴƴo. Ɓe jogii golle maɓɓe, jogii oto maɓɓe, jogii magasin maɓɓe. Nde ɓe naatunoo e waɗugol jina, yaha haa magasin on perda, ñamaale ɗen ɗuuɗa. Yaha haa place on jatte, ɓe jiɓoo ko honɗum waɗi ɓe. Woɓɓe sikka ko goɗɗo geri ɓe, hara gooto geraa ɓe. Hara sabu on fow ko jina. Jina uytay balɗe, ko yo en rento. Uytay balɗe, woni gorko, woni debbo. Woni gorko, woni debbo. Adday pauvreté yaagal e galle. Si gorko woni waɗoowo jina, himo yaltude ka yaasi waɗoya jina, o adda, himo waawi addude ñaw ka ɓeynguure makko. Himo waawi addude pauvreté yaagal ka suudu makko. O yaha haa tawa hay heɓugol dépense ko problème. Si ko debbo on kadi woni e yaade waɗoya jina ara ka suudu, himo waawi provoquude nawnaare ka suudu makko. Himo waawi ɓittinde ngurdam moodi makko ɗan e ngurdam makko ɗan, sabu mo yaade waɗoya ko boni, arta ka suudu moodi makko, o kafida e moodi makko kadi mbalndi. Ɗum ɗo ko huunde harmunde ka diina men l'islam. Allah haɗata en huunde si wonaa ko lorra woni e mum. Ko yo en rento. Ɓe sukaaɓe ɓe tawata kadi ko faalaaɓe tiggindirde. Si a yi'ii mo faalaɗaa, geru dewgal hume hakkunde mum. Rente jooɗagol waɗa yewtereeji goo, si tawi woni ko mo faalaɗa jombugol. Sabu seytaane, Nelaaɗo maaki, dogay e ɓalli men ɗin wano ƴiiƴan ɗan dogirta ka ɓalli men. Sa yi sonnaajo mo faalɗa tawi ko goonga, geru dewgal hume hakkunde mo. Na ɗum so on woni e yewtugol ɗon, on yewtay ɗon, on yewtay ɗon, on yewtay ɗon, haa si on reenaaki waɗon e jina ka téléphone. Hara noon hannde kadi on bonni dewgal mon ngal. Ɗum ɗo noon miɗo anndi welata sukaaɓe buy, welata rewɓe buy. Kono ko goonga wona e yewteede. Allah daali yewtu goonga immorɗo ka joomi ma. Haray ko nasiha kadi, wallahi mi yiɗana on sina moƴƴere. Aduna e laakhira. Haray meɗen tori on du'a yo Allah tawnu en ndu lewru waɗandu barke, jaɓana en kala golleeji moƴƴi ko golluɗe, yaafo en, yaafano en faatiiɓe ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.